الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء. بندرابي جولبي هدتو براديو تولدو بانغو e onon wonɓe ɗiɗo groupe WhatsApp, groupe Laylatul Qadr. onon fodɓe Laylatul Qadr, onon padi Laylatul Qadr wiyama ko nogase go walla nogase tati walla nogase joyi walla nogase jeeɗiɗi ha jeenayyi. ɗum noon hoto ɓocciɗe, hoto ɓoccita la ilaha illallah. oɗo jamma tedduɗo paran ɗum, ɗanano ɗum, gembono ɗum, mbale baraji ɗi ene timma. yo Allah timmin baraji ɗi. sa juule al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, Allah juule ma laabi sappo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. بندرابي جولبي ngare mbasan wonde ramadani yankoɓe en mbino an kumbis murnuɗa e ramadan. so ramadan ari goppa murnaɗi ɗi. ɓornoɗa comci jaaƴe e ramadan. so ramadan ɓenni goppa. ramadan ko damal tuubuye. aljanna damal nan toon wiyete ko rayyan. onon gandi natoroɓe ngal ɗon damal ko ɓen ɗon horɓe. soɓe naati uddi e hay goɗɗo nattata ɗon. ɗum non julnere faɗima. onon gandi hettana e julde, onon gandi welte e julde, onon gandi gañiɗo e julde. bandiraɓe sehilaɓe ko jaafaɗo bakkar mo, wona kirsanaɗo, wona tafanaɗo, wona jarnanaɗo, wona baɗanaɗo mesuji e kawucco. bandiraɓe sehilaɓe sa yafama ko ɗum woni jaɓanede. ene hawni aya mo jangumi o julde al Mustafa sallallahu alaihi wasallam o ari ko hakkude ayaje ɗiɗi. ngare janggen ayaje ɗe mbiyen holi sababu julde al Mustafa sallallahu ara hakkunde ɗo ayaji. bandiraɓe sehilaɓe لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا أخواتهن لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن وما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا. ngare kullen Allah. bandiraɓe bakkar ene soofi yoɗani, kono wonko ɓuuri bonde bakkar, ɓuuri bonde bakkar ko mbasa yiide bakkar ma. Ibnu Mas'ud oy naafige yiyata bakkar mum comme no mbubuni ene juure hina ɗum wiya ɗum us. oy gonɗino julɗo yiyata bakkar mum kono kaaƴe montagne ene ndaara yande e mum ni. mo yiyata bakkar mum ene manta hoore mum te ko Allah wi fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa wa a'lamu biman ittaqa. wasde yide bakkar mum ha manta hoore mum ko ɗum ɗon woni musiba. bandiraɓe sehilaɓe neɗɗo jooɗo e hakkude yimɓe o yima arabeɓe, Indonésie, Malaisie, ɓeɗo fof, Makka, Madina, Zimbabwe, Tchad, ɓeɗo fof enen ɓuri ɗumen. enen ɗo fof enen ɓuri ɗumen dewal Allah. bandiraɓe sehilaɓe oɗon gandi ɗum ɗo wona gonga. o yahani Tchad, o yahani Zimbabwe, o yahani Paris, o yahani Londres, o yahani Belgique, o yahani ɗeɗo leyɗele fof. o ñaawi ɓeɗo fof ƴeew koɓe million ngaji capanɗe. Inde ko 1 milliard. Chine ma won 30 millions julɗo nan toon. Bangladesh koɓe 140 millions. Pakistan 140 millions. ƴeew ɓeɗo fof o yiyani ɗumen o wi ko enen ɓuri hulde Allah. oɗon gandi ɗo ko mantude koye men. mantowo hoore mum tuubata. ƴeew jarowo sangara ene tuuba kono mantowo hoore mum tuubata. bandiraɓe enen haaloɓe mami haal ɗo hunde mbe siftina hoore mbe siftina on. nden radio ji godani, internet wodani, WhatsApp wodani. sa haali hunde koye les caali tan yimɓe petto mbiya eskay
kono joni sa haali wono caggal duuɓi capantati yimɓe gandande ko wona gonga sa ƴetti hadis o a waɗi google tan hadis o ara mbiyeɗa hadis o lohi walla lohani ko mawdou ko mursal ko mawquf omo salli walla sallani ƴeew wona fenade winda mema duuɓi capannayyi tani en wiye tanum kaari en tanum ceerno ousmane oɗo taniɓe o wino oɗo hadis on cellani o takki Allah fenani o wi Allah wi taw wiyani o wini laaɗi taw ƴeew koya caggal ma taw e maayi hande aɗa wiyatno ka ceernal seerna walil waƴƴe caggal ma fenade wiya an deke ka kalnoɗa ko fof wona gonga ɗum hersinaki bandiraɓe gaare kullel Allah mbasen mantude koye men enen joni noon musibaji keptotoɓe yimɓe to ene keptota ko en ene kepto en fijirde wontoto eɗen mbaɗa walla en mbatta eɗen gujja walla en gujjata eɗen pena walla en penata eɗen ñoha walla en ñohata eɗen jaaha e bonnaki cum eɗen dokka juuɗe eɗen ala fof ken mbatta e bakkar ko ganduɗa heddiɓe mbaɗa ko kala bakkar mo mbaɗa eɗen mbaɗa joni holno ɓurde ɗemɓe kala dewal Allah e mbaɗa eɗen mbaɗa ɓe kajji en kajji ɓe cakkima en cakkima ɓe birdi en birdi i joni holno ɓuriɗen yimɓe foof ngare kulen Allah ngare kulen Allah Allah wi ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك قال هبت ما موجر كو جود ما نقولي كو هبت ما بونندي كو جود ما نقولي نلا صلى الله عليه وسلم بوري موجر يمفوف o bani aada fof ko bakkudino o ɓuri hen moƴƴude fof ko tuuba o jafnoroɗo baade enen fof ken bakkudinen holno ɓurɗen yimɓe fof te almoustapha sallah sallam o wiya goto natta aljanna gollem natano aljanna ɓe mbima hay an o hay min ngare tuubanen Allah ngare tuubanen Allah enen almumi enen haaloɓe mbasen mantude koye men bandal ko ɗum toon jinnomi siftinde hay wadde bakkar ɓuuri mantude hoore mum sa waɗi bakkar ɓerde ma muusa kersa duttoɗa e Allah juula dewal Allah gaddowal ruttade Allah hersude Allah tubande aɗa ɓuuri dewal Allah gaddowal mawnikina wiide Allah ƴeew mbeɗen rewma Allah so wonani min hay goto rewatama Allah min ɓuuri jeeyamma foof Allah min ɓuuri fewde yimɓe foof fala tuzakku anfusakum ala biman ittaqa yo Allah suur en bandiraɓe sehiɗa ceerno so holko Allah wi Allah jangtima ɓen ganduɗa debbo wona probléme wona terɗe ma peeñe yeeso mabɓe taw wona awra mawɗo o dande ma yeeso ma ceerno Ousmane ɓe ko esiraɓe yiɓe esiraɓe kay so ari a murnota ala esiraɓe so gari a murnotako murnotoɗa ko kayne nde woni ɗon nde mo wona mahram ma ko nden murnotoɗa heɗo ko Allah wi ɓe gaɗa probléme wona terɗe ma peeñe yeeso mabɓe la junaha alayhin an mornoto noon an murnotonoɗo e korka o ko an kaldata mi joni an murnotono tinno jokku murnaɗe sa jokki murnaɗe fitti ko duwaw ma jaɓama jokku e julde sa juulngu jokki fitti ko dewal ma Allah jaɓama jokku e horde aɗa dewal Allah gandita jaɓama ngal jibina dewal Allah gongal dewal Allah jibinowol bakkaruji kewɗi ngal ɗon jaɓaka bandiraɓe sehilaɓe eyyi ko ɗum firti ɗum noon wattu hakkille e hoore ma لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن جنادو ما ɓiɓɓe ma bande debbo bande gorko ɓiɓɓe mabɓe ɗum ɗo ala probléme ɓeɗo soɓe jii wona awraji ma wona probléme bande e ɓen horɓe ma ɗum fof wona probléme bandiraɓe sehilaɓe holko Allah wi ceerno Ousmane wattaqina Allah ceerno Ousmane rokkude jungo eɗen gandi harmi kono yaltinde dande ene harmi tifaqan ko aya Qur'an wi noon mami jangto aya joni bandiraɓe sehilaɓe yeno eɗen mbaɗa enen te 90 ne waɗa aha ko aada wonno kono noon so Allah haali mbiyen en tuubi ngare ƴeew lettre uji kalmi nela sallallahu alaihi wasallam neldi ɗi fof leƴƴi o haalde ɓe fof ɓe mbiyata komin jaaɓi ya rasulallah min jaaɓi ɗum waɗi ami toɓi gawri heewi kosam heewi liɗɗi keewi yimɓe ndeeƴi en kaali joni aya o Allah wi ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik kala ko heptima e sooño huɓere yande cumo ɗum fof ko golluɗa nela salah sallam wi neɗɗo ne haaɗe bakkar nene haɗɗe risque saabu bakkar o waɗi bandiraɓe sehilaɓe Allah wiyen kul Allah te ganden kala ko waɗi ko mbatten Allah ne seedi inna Allah kana ala kulli shay'in shahida ceerno Ousmane yo Allah haalni en joni noon ɓe ganduɗa eɗen mbawi feññinde wona awraji e yeeso mabɓe holko refti hen o wi en juule e Moustapha sallah sallam o wi kanko omo juule e almoustapha sallah sallam malaikaji enen juula e Moustapha sallam jokka aya hijab o bandiraɓe sehilaɓe inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima garen juule almoustapha sallah sallam Allah wi ene juula Allah ene manta almoustapha sallah sallam malaikaji ñaago jurmen enen duwono almoustapha sallah sallam bandiraɓe sehilaɓe
wallahi eɗen poti julde e makko sa juule makko goto Allah juule ma laabi sappo ɗum waɗi hadis Ka'b ibn Ajasa o wara nela sallah sallam ya rasulallah emin gandi no min calminata holno min juldete ma o mbiye allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim allahumma barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamin innaka hamidum majid enen ceerno Ousmane enen noon julɓe ɓe tan aadi Allah ne juulay men Allah ne juulay men holko Allah wi tinno keɗe bal Allah ne juulay men tede bandiraɓe keɗo ya ayyuha alladhina amanu e ana gonɗinɗo tinno heɗo ko kalatami ko tinno heɗo korka ka ari wosnu ɗemgal ma e jangtade Allah ya ayyuha alladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور jomiraɗo ene mantuma ndeysan omo yurmima o aɗa ko yew kanko e malaikaji mum eɓe juulema eɓe mantuma eɓe jurmoma ɓe jaltinma e niɓɓere ɓe gadduma e leeral la ilaha illallah muhammadou rasulullah te mbiɗo noon ya jangto Allah subaka e kikiɗe bandiraɓe seeɗaɓe ganda namdoɗa hoorema noon e korka ka holko jaltirɗa en hande kono foti mi andani no foti kono namdoɗa hoorema e korka ka hol résultat o holko dañƴa hen a ɓoyi teyde hen a ɓoni dejje hen a ɓuri suurade hen a watti hersude hen mbiya min nde ke Allah jaɓani kam korkam yo Allah jaɓanen korkaji men ceerno Ousmane hol weɓɓe kadi ganduɗa Allah ne juula e mumen wa bashiri sabirin oɗon gandi ɓen muñoɓe aɗa muña e dewal Allah suka fof jeehi bal mbiya yahata bal suka fof mbaɗi heesal calɗa wadde heesal suka fof jokki mbiya mi jokkata ɓe jorni tubaji mbiya mi yornata mbiya min komi suka komi jeune komi gentleman so Allah jaaɓi kaɗo korka komi juulowo jama hankkadi min mi helli fama mi wonta haldude kumbisi en mi wonta ɓiiƴ kumbusi en mi wonta simmo mi wonta wat bala toli ala pembuton pembol jolngol pembol digne wonde dignité mi ñamtinta mo ganduɗa min ɓuuri ɗum an ka julɗo oto wona julɗo aɗa ñamtina mo ganduɗa mbiyeɗa koko huuɗa la anallahu lkafirin Allah huuɗi ɓe no heferɓe an aɗa ñamtineɓe an Allah koko mantuma la ilaha illa muhammadou rasul ceerno Ousmane holɓe Allah manti holɓe Allah yurmi holɓe Allah juule mumen heeɗo bandiraɓe sehilaɓe wa bashiri sabirin الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة لا إله إلا الله يمدسان أنمو جايرادو وي اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها ألا لمتنمو سو هني بتم ونيبر إنا لله لا ونا إنا لله بيركو إنا لله inna lillahi wa inna ilaihi rajiun enen ko Allah jeeyi en gonen en ko Allah jeeyi ko rokki kanko jeeyi ko ƴetti mbiya koye Allah duttorɗen ƴeew so juulɗo nira sallallahu alaihi wasallam wi gueɗum ne kawni so sunima o muña so dañi welammo o yetta Allah o ɗum ɗo wode tan ko juulɗo ndeysan o jiiɗal fof ko beltiɗo hayso suno wonno o wattata ɗum ɗo ko test wonno omo rutti Allah baado ruttima Allah o weldite Allah ko ɓural bandiraɓe sehilaɓe Allah so rokkimo ko dokkal so haɗimo ko dokkal bandiraɓe sehilaɓe المصطفى صلى الله عليه وسلم o wi malaikaji e Allah eɓe juulay ɓen e sappowol banggue ñaam ɗum noon an samba diallo arlaw jama gona sappowol yeeso ɓen ɗon wonɓe banggue ñaamo iliman ɓe ɗon ɓuuri moƴƴude ɗon Allah ne juulay ɓen ɗon bandiraɓe sehilaɓe debbo Jabir ibn Abdallah o ari ndeysan mbi ya rasulallah Jabir wi ɓen ñaagui duwaw Allah wi mo nela sallah sallam wi yo Allah juul e joom suudu ma ƴeew oɗo debbo ni tan ko nela sallah sallam duwanimo yo Allah juule makko bandiraɓe sehilaɓe neɗɗo ne ñaago yo nela aɗa juulan ɗum juule mum walla yo Allah juulan bandiraɓe sehilaɓe no nela salatu wino assalamu ala ali awfa men ibnu awfa somi seftude hadis o bandiraɓe sehilaɓe joni noon ceerno Ousmane caggal ne juuli al Moustapha sallah sallam holko refti hen koɗo Allah wi ndeke ka fiilade kaala ndeke murnade ndeke fiilade wona faaro ko Allah yamiri bandiraɓe sehilaɓe Allah wi al Mustafa sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhan nabi qul li azwajik wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما an murnali wona e hadis ari wiyene ndohi ala ko Allah jangtir bandiraɓe sehilaɓe ngare cuuren rewɓe men
cuuren koye men cuuren galleji men ɗum to jinnomi haalde ɗiɗo ayaji bandiraɓe sehilaɓe ɗeɗo ayaji ɗiɗi gari ko caggal aya ɗo jomiraɗo subahana taala wiye juule al moustapha sallllahu alayhi wa sallam ɗum allah wi to sourate nour aya o so mijirani yudinina alayhinna min jalabibihin nam mbiɗa ko dande nde yo suura becce ɗe yo suura wona korka e wonan korka fof mi yi debbo e hajjore ndeysan debbo mawɗo mina o ɓoori omo wayla wudere omo wayla comci makko haw heddora wudere ñande hen tufu nana tufu kersumi mbiyat ƴeew ɓeɗo jahileɓe ƴeewɗo o anda o sikkat tan kene selli saabu sernaɓe kalani almuɓe kalani ɓalli men ne jalta jiya debbo goto men e nder jeere ene muynino ɓiyom garas ene muynino ɓiyom e nder oto itta ɓendu endum yaltina ene muynino ɓiyom e yeeso yimɓe fof hay goto haalta enen fof en kalani ko aadi ene harmi bandiraɓe julɓe ene hersini wallahi mbeɗa hersa hen min de mbeɗa hersa hen wallahi la hawla wala quwwata illa billah ko Allah wi kedde ko Allah wi bandiraɓe tinen jaafoɗo e darso o jaafoɗon e darso o bandiraɓe seeɗa mi insisté oɗo point kono mo himmi no feewi ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin tawi ken gonɗinɓe e rewɓe julɓe nela de wiya yo wiyen yembat kaalaji men wa nisa'il mu'minina yudinina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafuran rahima ƴeew sa ɓonima comci modeste hay goto ɓaƴatama hay goto siflatama hay goto jalkittama e hay goto kadi fasata ko min bedda mbiye teranga aka tedda aka jekka ƴeew yimɓe fof kormo ma kono sa ɓonnimo zippu dabbo papis en ɓiijma ɓe mbima nice school ɓe mbima noon ndeysan nde wonno an a jarnani hoorema a teddinani hoorema kanŋe mo joguiɗa o nan nder suudu mon o nan nder suudu ma an noon an ɓuuri kanŋe an ɓuuri kalis an ɓuuri ɓurus ɗum noon suur hoorema la ilaha illa muhammadu debbo goto omo testa sukaɓe école rewɓe o ƴetti tanggalaji o cuuraɗi baɗɗi ko comaɗi e takkasaɗi tanggal mo somaka o wi sukaɓe ƴettu tanggalaji kamɓe fof ɓe cuuɓi tanggalaji comaɗi ɗi o wi hol saabu on cuɓaki tanggal mo somako ɓe mbi juuɗe memi ɗum ɓe mbi o wi ɗum waɗi mbima on yon muuro noon ay murniɗo junggo fof memata ɗum la ilaha illa muhammadu rasulullah dhalika adana an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafuran rahim ay ko ɓenni ko Allah ko jafotoɗo on noon bakkar ƴeew subhanallah refti hen ko ɓenɗon munafiqeɓe soɓe dartaki eko mbaɗata ko ndeke biyo rewɓe hoto ɓorno yoɓe ɓooro mo yiɗa ɓe cuuro mo yiɗa ɓe kisa on ko naafigi ɗum waɗi Allah wi wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu maylan 'azima Allah yiɗi ko yen cuuro o yiɗi ko surde en o yiɗi ko rende en o yiɗi ko tubande en ƴeew ɓen noon stylistuji ɗi ɓe jiɗi ko yen nguuro wurande bonde woni wadde ko welani Allah la ilaha illa muhammadu rasulullah la in lam yantahi almunafiquna walladhina fi qulubihim marad ƴeew naafiqeɓe e ganduɗa ɓerɗe mumen ƴeew on ko ɓerɗe ñawɓe joom désir en joom plaisir en ɓe jii tan ko yiidema an aɗa wayno aɗa expose ɓen ko naafiqeɓe ɓen ɗon e joom ñawɓe ñaw désir ɓe ɓen ɗon ƴeew ko Allah ne rentima e ɓen ɗon لئن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا ملعونين ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا ɗum ɗo woni sunna Allah e ko adi ko wattindi fof ɓen ɗon saktoɓe gueɗe pankare eɓe podana lepte aduna e lakara jomiraɗo subhanahu wa taala wi inna alladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fi alladhina amanu lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun ɓen yiɗɓe gueɗe pankare cakto e hakkude julɓe eɓe podana lepte aduna e lakara wala hawla wala quwwata illa billah ceerno Ousmane en dottima to almoustapha sallah sallam bandiraɓe darsu o nan gasa sira o nan gasa yimɓe nan naata dina afwaja ɓeɗo araɓe fof arɓe bandiraɓe sen ciftide darsu hanke o holko nelaɗo yamiri ɓe nde neli Muaz Yaman o wi wiɓe yoɓe mbi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah soɓe jaaɓi yoɓe juul yoɓe gaddu asakal ɓe guitta jawdi e alɗumen ɓe dutta e miskine mabɓe ƴeew o yani yoɓe gaddanam hadaya o yani yoɓe dokkam
وما أرسل من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون كلا أن باب إن قال بيد بندرا من دبي الله هرشركني هاي درب إنياغات عمر ابن العزيز أوي نلا صلى الله عليه وسلم أراني رندنا صدقة إنه كاليس أمرنا كاليس وأريكو يلتين دي يمبي وأريكو يلتين يمبي نبر وأدب ليرل وإتبع مجر وأدب غندل وإتبع جاهليان كاغل وأدب غندل بندرا بسيرا نلا أدان أران يتود حديث وإتمروري حسن بن علي يتتمر ولا حسين يتتمر ولا هنوغم او ودي فيدم او يتتمر او ويد ويكخ نوايتا كو صدق ان يامرا صدق o ñaami tamorore o waali tallade ha wiyta o ɗanaki o ɗum ko tamorore hanki nde ne way taw ko sadak wona sadak o ñamata sadak bi abi antum sallallahu alaihi wasallam joni enen almuɓe ɓuuri wawde ñagade e wiyoɓe yo sira yo wuyo enen ɓuuri wawde ñagade i joni noon ɓe ñagorɗen ɓe eɗen mbawi wiide yoɓe goppu aduna yoɓe dañir aduna eko dagui e mbawa wajade ɓe ɗum sa tawi ɗum liggo banque a jippimo galle makko walla liggo riba walla mujja walla aɗa aɗa wawi widemo oppu ko mbatta ko moƴƴani te onon ndendi a wawa no dañirɗen aduna o nde wonno fewani ɗum woni en taƴi hen enɗamen wala hawla wala quwata illa billah bandiraɓe sehilaɓe ɓeɗo arɓe foof nelaɗo ɓe ndewe Allah hoto shirkine annabaɓe fof ko ɗum noddira kala mayɗo shirkinani naati aljanna kala mayɗo no shirkin natta aljanna bandiraɓe sehilaɓe nelaɗo sallah sallam duuɓi nogas e tati omo nodde yimɓe e tawhid la subhanahu wa taala ɗum noon oppu lohiɗi oppu ñukur ñaako oppu ɓe liggorɗaɓe sa liggima neɗɗo a bonni feere ma a bonni feere makko subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin